Abdourahmane Dem mi salmini tamaman jonde jooɗiɗi nden Moussa jooɗiɗe nder Diakomar bayɗi jooɗi soye nder kadi jano werto en o wi ko giƴiyat o wonñina jonde jooɗani min baaji e Dangar e Bademba Dangar waɗa kaalitol 500 o ƴeewen ka wonno bandiraɓe ko ɓettino barka artaɗo ka bonnotaji kala bonani jikkaɗo olani hen ka jaggani wurdude kaddaka aɗa jiɗi ko heewi ko rewi tawa kala kaari meni wi ɗum kaari meni ɗum kaari meni jogaɗ so wayi nandama e jaga kaari jagal ngel jono simira korlaɓe salimaji dani ɗumbaɗi kande e gayna so harno mamadou ɗo jottede harno boyno to albarka mene guele woni ñamen hawti ba kurel ñangalaña ba suuɗi jinne wattani ɓe kaji ɗimo nafo toɗo e ladde kettani kamini tonnani kamni moynani waabi watta mi rokkima nagge e galle baba gogol ujunaje nogas sewiri kono weeɓani albarka ñene ɓeyɗine gelli deynaɗanayi ayoti so abou demnoma banɗo mbaro ladde ñangiri paɗuri jangde jang ñalawama so abou dembo oumar gacca o bonnade e gande kala bonnane albarka mani mi ɗefano ñamal lejji ɓe so sammo uma e goɗɗo jengello kanno bonnani ɓulagoaɓe taki haɓatal takiɗo kañama kala jeñago to yallah ibrahima dembaru samba korko yallah albarka e biyeteni pulaji ja Abdourahmane Ouseyni roɓe taki haɓatal takiɗo kala jeñago to ñagueɗeɓeɓeɓawi tawi to jallo samba maɓe goɗɗo jangɗi joni wali jama sabalama dembere albarka e biyeteɗi siri boyen kalɗe jaɓe jaɓe ñallawama no bawɗo fiyande gaynaka bonani ɗi bawlaji e sarata jama kala jeeyago to ja oumar bayɗi jewteɗo sa joɗima hande capital ko kañeɗa haala ñaan gonnude toyleji hafto no haani jewtita anda kuuɗinano e ɗo indemoya Mani Jaw e Ba Mamoudou Dem e Jabou Mamadou Yalla Mariama e Mariama Mamadou e Mariama Ba Abou Ali Tali desa ngeni no be belto be mari barka wadi ko mandi mo wata ko haji kolla juula sari fajidan ko jobi tan birama kala ko tawé ko woni faji nani jikko ko laaji o sattaje makala je nyaama kala samu modi albarka ni min tiga igini tawrati may baba galle bam haati bani jikko bawlani o sattaje makala je nyaama do jalla samba hamidi nyane men na woysi kadi bonnani bonni tan aduna ko biɗone wawi to wawa jam ɓe sukaɓe worɓe banda balaji wallahi banggue ma fayetake kaaji ayi mi tawi toon gorko e jamal mi sommode ari so jakadi ya jaam soya albarka wiyetini bayen albarka no wiyetini taƴere galle ba o ɓullo wiji kam ta kene dangar leydi aftor gonɗen mbimi ko ɓuysunayi ɗi tellima ɓulli kañi ɗi yottade fo mi hokkima hen nagge ayi hande so jaru waɗama ɗon jaru o majjani jaru waɗama ɗon jaru o ɗuɗani jaru noddi ko pulaɓe inde wowi nani haala woni jaɓi kelle ngo mi sayade woni
kasar ay jaumar faydi kala kediɗo kasete ma andu ko bambano ma sey ma jooɗi waɗan ma sene ma balla coyne sabu jomiraɗo subhanahu wa taala o tagani ɗum ko tii o tagi ujunnaje temedere e nogas ay andi o ɓurni mouhamadou bun abdoullahi abdoullahialallah wa jarama tegal allah waɗa yeeso ala fof ko saabi ɗum aduna sona tawa ko yiɗi o ya ni woni ɓural ɗum neɗɗo ɓuuri aduna wallahi ɓurde bandumen Abdullahi Umar kalten de Abdullahi Umar wi baɗele dangaru salminima de wi sa joɗotima e Dia Umar baydi jonne simanneer kaset o joɗima filisine weltare o wi tamaman jonde joɗiɗi nde e ɗo inni Dia Umar baydi jewte seeɗo Dia Ibrahima yidani e bayro demmo ami baɗele dangaru e ba demba dangaru wimu jengelo bana wonde e canum aduna e meɗi tan ha yela e mum kaari meɗi wiɗi kaari meɗi waɗi kaari meɗi jogade nandame e baala tan sammagal pullo ba albarka kadi bille koyno jaɓal min jombiɗi ɗo albarka e noddirti ɗum saji en wacci meɗima dañde goɗɗo kalan se geyro a albarka e noddirti ɗum golka pullo wi kam baakele dangaɗo mbinomi na oyi so pullo wi ara yiɗi bambaɗo rokkata ɗum ko fenani aɗa anda wawi bonnaji kala bonnaji ɓinema kala jeñako tan woni addi bonnani awɗaɗaɗaɗa bonji sa yewtama tan ayi sabatama taw Dia Umar Faye indema nde wona jogangol e leydi he wallahi so goyi fini subaka tan e bandi ɗum iwan o fo deɗine fotta kono silsama wonama sahanaji fiɗo nden tan en ko tan a wawani Dia Ibrahima kalten docteur wasde yaji giɗanniɓe tawala ko tawene wonni umtaji do inde Dia Umar baydi jewteɗo o weltinani min baɗele dangam e bademba dangam e Abdullahi Umar bayero demmo yiɗitani 5 saudi demmi jimmuɗi ɗumɗam maɗa salamu yiɗitani albarkaɗe meɗen e kalele liɗe aynaɓe nayi ni mademba e ɓuuri jangalaje ba suɗinataji tete ɓurkaji kullo bonnane no kummeteɗo kobara ayodi aɗa andawaji bonnaji ɗi galla bonnaji ko ñamakalaje e ñakoto so aboubadi fayi o bonnaji sukaɓe ɗi kañaɓe to tañiraɓe to e maɗuɗine ɗeɓe laami moɓere demba laami fa koye bane jewni teyi albarka yiɗi albarka mbako albarka yimɓe tayle galle bamuɗo ko biyeteɗo mudere leydi aynaɓe yiɗi toni jalla aduna koode o fanani no ko biyeteɗo salayi noddirteɗi ɓurna hen albarka mbawo so amadou ali demba nene o bonnani wiyete faralaɗo haɓataji haɓata haɗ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  ay ɓe kalta ko wawi ɗo ko feƴitade meɗen lan 2000 koye 12e mois min joɗidiri woni calmiɗirnoji ñaare hande noon alhamdulillahi rabbil alamina ala so joɗima ɗo e capital Mauritanie eɗen ƴewta Dia Umar Faye ina hani ɓe haala ñagoɗiɗi sukaɓe woni ko ɓe hande bonnani pulago o lanjero ane yimɓe ma e seynaɓe ma e bandirɗi keɗotoɗo inde ma welto e ɗi puɗo keɗotoɗo inde maɗa kadi welto hen e keɗotoɗo banno kadi welto hen ɓe ɗum joni jonani e Dia Umar Faye
dem ba Umar Bay di jewte dow giƴi ko mboyawa kay sang Allah goto ni ko mo jogui sehilaɓe giƴiraɓe ko weltotoɓe Ja Umar Bay Ja Umar Mamadou Soyero Sayd Bari Ibrahima Makam Ba Umar Sam Ba Mouhamadou Bacci So Abou Hamme Isa Uge weltama no bandiraɓe woni Subhanahu wa ta'ala wa yita jawaja Tuulere kalde Ja Umar Bay di jewteɗo e salmini e ɗuyni giƴiraɓe seyda Bayero Dem Bari Ibrahima Makam Ba Mouhamadou Yeso Ba Umar Sam Ja Amadou Umar Ja
Abu Bayd ba Ibrahima Dem ya Umar Daoud ba Amadou Malik ñamate sawge wel ka man banjaaɓe ko ɓe ciiɗi woni jala ciide ñawde Allame Jaw Abdourahmane Samadou ñangalaña fasude jinne wataje tete ko kaññe mayne amali de naɗay o ko naati galle babo bismillah ma baade dewnaji ɗiɗi andi ko hirande maɗa wiiti sifat min dari may nayi o wiɗi kam ba gueɗe dakara meɗi o ken jiɗi may babo ɗin kulloɓe an tasdona ene jiɓɓeɗi ɗum may babo sabaɗa sa fonni ko mari o kota ko ɗin ko tigal a yii min gonani laaɓe allah kono ko min nelaɗe ya Umar Bayd ɓe sonba gawa balaji bañi ma baytaji kaji jawa jam ya Ibrahima kalde hen jawa jam moysarde lanɗini kad basini pulani amattumani o ina woni moƴirama ko weyita ya Yero Malik ya Hamadou Oumar ya Abdoullahi Oumar bari amadji boyitani ya Hamad Abdoullahi ye sawdi e ɗum inde maɓe ɓe metto ko ɓeyɗiɗo ko Allah barka nanname makkanaji kan o bonnani pulago ba sabru baɗ o jiɓe so Abdoullahi Mamadou haalti baji mi dem e basaji demano ɗiɗi e soji ɓoɗi pullo babbataɓe mbawi janani so abdou cilli so mbiyaji samdude dembay so yero haala goto ɓe antamosa garɗoɓe ndemate ɗiɗi gaynaka ilyas ko wata jawda e birama sowa villaji alko gayma so alasanaji bonaji bawlani yeeso ɗum woɗeni jalatide e ñamde ñalade bakari ko ɓay tama mbiyaji pullo ba woni tan allah hakkude amen ɗum takiɗi ɗe nayi eman ɗum fiɗi ɗo ɗum dabaji e nanga yokkima ngelon albarkiɗi albarka mbamo ya Umar Baydi kalɗi gorko pullo dañɗo gonɗo 46 ɗin wawi jewteɗo e ɗo inde ɓilaɗo e Abdoullahi Oumar waali Moussa Babou Dem e soji Bisaïd e Basile Yayi e Ba Moussa Dem e sawɗi ɗi inde maɓe ɓe ɗo ɓeytino jawa jam ayi ni woni ɓuranto neɗɗo wuure aduna wallahi yowude man e tawno mbiɗen ndema kalaji ɗi ñaago tan min ngala haala min gardante jawa jam haajirama arɗo ɓi arnani min ɗum wolino mamure saare kayno gorko pullo o bona yimɓe ɓawlani yeeso haɓe kaake haaɓata haatata sirtu barkaje makkalaji jam pulla fokki hettani jammini tunnani jalni waynani waaɓi waɓtani ja Umar Baydi sa yewtama taw ja Umar Baydi indema ndewana jogangol e leydi he so woni fini so baga mi baɗi muɗo ɓe ɗin e diwan ko ina fam kono si sa waɗama sadaji ene mentani ko ina wawani ja Umar Baydi taweta kalli mine jogueɗaɗi gollem ene waɗa jaru minen jewtuma namne mande watti fadde tawno ko saɓetuma to galle bamma to albaga jah gorko pullo tawko on ɗo jaɓi kadi rendude e ñama kalaji e ñaago toon e koɗe ɗo kono e galle mbaari ɗum hewle laaji ine mamadou galle ngari galle wi ɓe jeeyi tawi ɗum galle so galle wi ganare so wetti hoore ɗum moƴƴi bate so woni kadi hoore ina haani so ɗum moƴƴi walla yetto ɗum nde tampina ɗum min ni taw kake tan ɗe wona sikoyni hakkude meɗen nanga kase o mbaɗa ɗum e oto maɗa o yawakimo ja ka kadi gade ɗo nawa ɗum haaro galle ma to keɗoɗa ɗum ganda kadi ko mbama seeɗama joɗi joɗuma galle ma to utaji o ko heewi ana wiya barke gallam tawa galle ana hokki ɗum yawa jara so ye Abdoullahi Oumar kaldi o weltira jolle joɗanɗe kiɗi ko en ba Ali Moussa e ja Ifra Oumar e soji Bisaïd e ba Abou Dem e bari Mahamoudou Maka e Basile Ali e ɓangay ƴettoɗe maɓe ñama de sawuji ko weltiɗo ɓuɗa ba ko bawɗo gande gaynaka bonani ɗum bawlani yeeso janggani ɗum ɓe gandaka gandaɓe bari Amadou Poude bari alba kayno mbiteɗi yo en jawo sidi Ali Thiankon e jawo Moulay Thiankon e jawo Demba Ali Thiankon almadine ne meɗen e jalmumen ñammoji kadi yogo ayoti salal kan sam e sal alseydi sam almadine ne meɗe jaw ganda muɗiɗa koye joyidem ayi heedi pulago heedi o bonani
bayni kalten mi sa Allah ndi mi tagi ma ko ñaan ñaan bayni do banja ma ko rew to kadi ko ko bagere danga jalu bayni e ay to Muhammad jaasa bayni ya Fatima ci ede Muhammad Fatima tadi jali ma ta mai na ma wala ka ji sa ni to ko Allah bark Allah ni da ko mai ko sinema ni ne ko da ni ta ja ni wonde fodde wonde hande wonde fay wonde tan ko na wonde ko fanani ali barko no ko taw ni ni jamni jamni wa ali de ma sila be ma e balle ni ko ni de ma welto e ni ko ko bando so ga ti de mo di so bay ni tal ma ko ni ko tani ko Allah ko Allah ko ni yo de ja na be nay yawa dem bay jangala ja pas bi ni ta ni ti ka yawa ko way ko ni ko ta ja kala je ya ko to jawa samaya de jawa dem ya de ba ni ba sama mona sama ba ba e ba ma ma ba de jawa zakariya bamba ba ta ma sire sama e ba ko na ko ni ka ba ma dem ka lan di milti da dabe de ni de de yodil ni ko ni bajira rew jaay sa umar wa sa dem e jaka jeto umar e jaru ki bayit de sa wi do inde be be ko beti ali bakara wadi mo be bata ko e mere mere ba do ko no de ni ko jam jam Allah sahabatna menjadi wajan ai sahabatna menjadi Banjir abe